Jam hiire mon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe on calminama kalto ɓiɗɗo pullo wawi wonde e dunde baba Adama salminama jurama o ko Ramata Sow debbo mo Eron. Hande noon eɗen gondi ɗo henne goto gandaɗo e nder leñol ngol woni kaw Mamadou. Ɗum noon aɗa wawi innitade calmina bandiraɓe. Mi salmitima mi juurima Sokhna Ramata mi wima seydi Sow. Mi salmini kadi bandiraɓe fulɓe kala ɗoɓe mbawi wonde ɗoɓe goniri foof ɓe ñaganama kadi cellal e kisal moƴƴere Allah goto e mabɓe foof. Ko weltare tan hawrudde men ɗo hen hande gam yuɓɓinde ndeɗo yewtere. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Eyyi waɗi fayida no fewi caggal nde o salmini bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe. Oɗo noon ko goto ko kolaɗo kuuɓal woni kadi so ɗum ɓenni kadi ko mawɗo hoorejo fedde Thiatal Bergamo. Hande noon eɗen gemfitimo ɗo henna pour haalande men hol gonɗo Mamadou Ndiaye. Ko ɗum woni yewtere nde hande e yewtere men keele. Eyyi donc ko yettude Allah tan kadi no mbinomi nane ni yuɓɓinde yewtere meɗen innirtede keele ko weltade tan e weltanade kadi tengade pro. Min mbiyeten ko Mamadou Ndiaye ɗo e Italie ko ɗum ɓuurimi kadi andirede kono mboɗo andira kadi to cuuɗi men to Fouta e Kumbaru inde wiyetede Mamadou Ndiaye nde e Mamadou Abdoulaye foof jeeyami koto wiyete Seedo Abbas woni koye région Matam, min jeeya koye communauté rural mo Nabbaji Siwol. Hande oɗo saaha noon Allah joƴƴini en koɗo Italie ɗo e wuuro wiyetego Bergamo, Senkali Bergamo ɓuuri andede kono gurel hande ngel gonɗen ɗo ngel ene wiye Trescore Balneario. Ɗum noon ko yettude Allah tan. Ko gonga ko kalɗa ko hande oɗo saaha eɗen kalfina kolaɗo kuuɓal fedde fulɓe Italie e kuuɓal. Eɗen kalfina kadi wonde hoorejo Thiatal fedde fulɓe Bergamo. Ɗum noon ko yettude Allah tan kadi e ruttude kadi hoolare nde e ɓiɓɓe fulɓe hooliɓe en ha kalfini en kadi ɗeɗo golle e yettude Allah kadi nde Allah kadi hoybini kadi dongal ngal e meɗen. Eyyi kaw Mamadou mboɗo yiiɗi namdademo holnden hitande puɗɗiɗa wonde koolade kuuɓal e kadi so tawi tan ko an suuɓi ɗum gonɗa ɗum walla so tawi ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe gardinma ɗum. Eyyi kam de mi suɓaki wonde koolaɗo kuuɓal sikki ala fedde fulɓe Italie ko fedde sañide ko cateɗe ndentata mbaɗa batu kala lebbi 6. So ɓe mbaɗi batu e nder hen so tawi yilirde no foti hesɗitinede ɓe dokkata ko wuuro ngo, ɓe dokkata neɗɗo o. Ko wuuro ngo ɓe dokkata poste hoorejo, ko wuuro ngo ɓe dokkata wonde koolaɗo kuuɓal, wonde moftowo ngaalu, wonde kadi goomu pinal. Gonɗon wuuro kañumne jotto e nder mumen ƴeewa neɗɗo moɓe jakori oɗo de so halfinama golle ɗe ene wawi yuɓɓinde ɗum. Ko e dow ɗum e hitande 2012 fedde fulɓe waɗi batu mum kupti dungu mbaɗowo par lebbi 6 ɓe kawri ɓe dokki Thiatal fedde fulɓe Bergamo yo won koolaɗo kuuɓal. Nde Bergamo naɓe garti e nder mumen jewtide e nder mumen cuɓi mbi ngoɗo poste de ko an min kooli hen, ko an min jakori hen, jogono min ɗum. Ɗum noon hayde woni ko ɓiɓɓe fulɓe kadi kawri ndenti kadi ndenti hoolare kadi ala fo mo toɗɗi so wona min ko fulɓe jiiɗi fof ko ɗum jinmi saabu ko koye men kadi gollanten ko hen kadi jeeyaɗen. Eyyi koye ndin ɗon mbadi noon mbaɗami koolaɗo kuuɓal guila 2012 faade hande eɗen jetta Allah. Allah kadi ene walli en kadi e dongal he e machallah. Eyyi guila 2012 faade hande wadde fitti ko ɓooyi ko gonɗa koolaɗo kuuɓal. Guila gonɗa ɗum ha joni an holko jiiɗa hen ne muusi walla ne holɗe caɗele ɗe dañƴa hen? Eyyi 2012 kam faade joni so haaldende Allah par duuɓi ɗiɗi fof mandat o ene waɗe renouvelé.
so manda o gasi yimɓeɓe kadi dokkita ɗum Bergamo naaɓe. Bergamo kadi itte wiye kadi yomi jokku golle. Mi wiya on yoni hankkadi ni mi waɗi 2 mandat yo goɗɗo won hayso barmi o woni weline change ude kundal kala saaha ene moƴƴi hen ene walla. Wasata ko mbawɗa ko taw won goɗɗo dow soit tottede golle ɗe taw so on so ari kadi ɓuranma ɗum wawde. Kono noon hayde hoolare nde ruttama e meɗen tan gonduɗa koye banden kadi a jaɓat. Ko e ndin mbadi noon guila 2012 duuɓi ɗiɗi foof mandat o ɓeyde ha gonɗen ñalawma hande mo gonɗen 2025 o ko min jogui kolaɗo kuuɓal e oɗo saaha. Donc namdal ma wonde sene waɗi tampere walla goɗɗum ko gonga ardade rendo fulɓe wona hunde wemde. Nde wonno fulɓe ko anduɓe kala poste mo kalfinaɗa ɗum ma won goɗɗo ganduɗo hen ko ganduɗa hen ko, ma won kadi goɗɗo ɓurɗomo kadi andude gueɗe ɗe. Ɗum tagui ardade weeɓani ko ma yaada e muñal. E kala ko yimɓe ndenti tan mbi min gardinima alay saago ko mbadda hen muñal saabu gardotoɗa ko yimɓe foof. Donc guila nden noon Allah na walli en enen kam dañƴen hen tan ko gartam woni gartam yimɓe gardinma dokkuma hoolare taw guittani kadi hoolare nde kala nde nodduɗa ɗumen kadi gummo eyyi kala kadi nde kadɗa ɗumen kadi goppa. Ɗum ɗon ko weltare mawde. Donc weltare nde fuɗɗori ko e guila e cate 17 fedde fulɓe ɗe foof arti kadi ha e catal Bergamo hooliɓe men kadi tottuma golle ɗe ha cata keddiɗɗe mbawi yitidade koye mumen e golle gollataɗe. Ɗum ɗon ko weltare e weltanade kadi yiwirde towde nde gandanɗa hoore maɗa liggude men jamma e ñalawma kamɓe foof e kuuɓal e fuɗɗorade tan e hoorejo men gonɗo ɗo e oɗo saaha joni ne wiye El Hadj Ibrahima Tall joɗiɗo to Vicenza. Ɗum ɗon collaboration gonɗo hakkude men e makko, gonɗo hakkude men e yilirde nde foof e kuuɓal nde wonno somi wi mbiɗa lima tan wodanmo gaccumi. Ɗum noon ko weltare mawde e yettudeɓe kamɓe foof e gollodiral ngal. Assalamu aleykum. eyyi saabu so wiyama fedde fulɓe tan enen foof en jii saabu fedde nde kam wiya ko fedde fulɓe kono haaloɓe sarkulle nen hen haaloɓe wolof nen hen ko ɗum ɗo ɗemɗe kewɗe ndenti ɗon. Fedde nde wiya ko fedde fulɓe kono ko ɗemɗe kewɗe ndenti ɗon. Ɗum ɗon mboɗo sikki ardade ɗum weeɓani no fewi walla holno jiiruɗa ɗum an? Eyyi ko gonga kalɗa ko wonɓe hen ni taw gona fulɓe kono eɗen so jolama kadi mbiyen wonɓe hen ɓe fof kadi ko fulɓe. Ko woni ɗum fedde fulɓe nde ñiɓa nde nde darnade wiya ko kala natawo e fedde fulɓe o foti ko jogade jokkorde. Woni jogade jokkorde komi pullo yummum bamum walla komi pullo to banggue yummum walla komi pullo to banggue baaba walla mbaɗa resi hen walla mbaɗa resa hen. Mi resani hen mi resaka hen de kono mbaɗa hodde mabɓe mbeɗa nana ɗemgal ngal e ngal weeli kam mbaɗa nata. Ɗi ko jokkorde fedde fulɓe. So tawi noon aɗa jiida e leñol ngol to banggue yummo walla to banggue baaba aɗa resi hen walla a resaka hen sa nani ɗemgal ngal e sa nanani foof aɗa wawi nadde. eyyi namdal gongal kadi mboɗo yinno andude holnden hitande fedde fulɓe fuɗɗi. Fedde fulɓe Italie holnden hitande fuɗɗi? Fedde fulɓe Italie e gongere e gonga to banggue kayitaji fuɗɗi ko ñande 17 avril 1993 ko nden fedde nde lawɗina nde jogui kayitaji majji keptinaɗi. Fedde nde ko ɗo tan nde haaɗi walla hande jokkodiri e pelle goɗɗe? Eyyi fedde nde eɗen jokkodiri hen e ko wayno tabital pulagu windere en ɓooyi kadi wonde hen ɓuuri duuɓi 10 hande. Kono noon en gollotto e mabɓe. Fedde fulɓe ko fedde no woruno timmude wonde fédération saabu so en mbino fédération ene maaɓi cate 17 ɗe mbinomi nane ni so tanor wonno mi limta cate ɗe foof aɗa timma. Ɗum tagui eɗen bindi e tabital pulagu windere ken tergal e nder tabital pulagu windere. Eyyi haɗani e noon fedde fulɓe e jogade ndimaga muɗum to banggue wonde fedde. eyyi namdal men gongal kadi mboɗo yiiɗi andude holko fedde fulɓe Italie waɗi
tan ha settini. Fedde Fulɓe ko golli ene heewi sabu ko ɓuuti holli ni eyyi en mbaɗi woyndu to Dongol Doumbouya la Guinée, en nawi ambulance to wuro wiyetengo Tougué la Guinée, en nawi ambulance to Dimat Jeeri, en mbaɗi kadi woyndu to Sénégal to Keelol, en mbaɗi kadi woyndu to Mauritanie wuro wiyetengo kadi Ngappuru. Nde pusu kadi yani to banggue Sénégal état Ablaye Wade kadi hawri seeɗa meɗen hayde ko yimɓe meɗen kadi tampi en guitti kadi ballal men ɗo dole men tollino on ɗon saaha en neldi toon. Eyyi nde banggue Kolda nde ɓe dañi kadi caɗele kadi yimɓe neldi toon kadi ballal mumen. Teskere naaɓe en neldi toon ballal meɗen saaga nde ɓe cohli wallede to banggue wadde forage. Donc Fedde Fulɓe ko golli ko ene heewi to banggue defte en muuli e deftere Kolda naaɓe to banggue kullon e ndiwri e liɗɗi. Nden ɗon deftere ko deftere wonde fayidinde enen Fedde Fulɓe ko enen multide en mbaɗi hen ma won 6 000 €. Donc ɗum ɗon ko ballal ɗo e Italie e saaha Covid nde waɗi nde Fedde Fulɓe yaltini plus de 20 000 € fawi e tabal pour yimɓe wonɓe ɗo henna ɓe gandanɗa hoore maɗa golle mumen jarani noon nde wonno on sanga yimɓeɓe ko dambiɓe jahani kala mo gollano mo gandanoɗo kam woodi ko heeɓi hen. Eyyi ɗum ɗon ko ballal ngal Fedde Fulɓe waɗi. Taw noon jiida e so neɗɗo woni ɗo ene jogui caɗele to banggue kayitaji taw noon wona ko loi leydi ndi haɗi ɗum Fedde Fulɓe ene daro hen so tawi jomum ala no yoltiri hujja muɗum Fedde Fulɓe ene daro hen ha hujja muɗum kadi yolto. Ɗo neɗɗo woni fof ko ɗo wuura ɗo ko ɗon mayete so ɗum ɗon kadi keewi oto ɗum wad law kala gonɗo tergal e on ɗon sanga so ɗum ɗon joli Fedde Fulɓe waɗata feere ɗe foof hay toppitade fof no yarete famille muɗum watta hen haydara ha yettoyo. So yettoyima ma Fedde Fulɓe kadi ittu enveloppe mo 500 €. 500 € sa yisi ɗum e CFA ma won 325 000 francs e wallite ɓesgu muɗum. E ɗum ɗon kadi ko yettude Allah. So tawi ne jogui ɗo kadi ɓesgu ko wayno joom suudu ni ene taƴane billet muɗum jahol e gartol yaha duwaw, walla so joom galle o en taƴane billet jahol e gartol yaha duwaw. Sen ɗacci ɗo sukaɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko less duuɓi 18 ɓen ɗon kadi ene taƴane billet ji men ngam jaaha jeeya jinnaɓe wonɓe toɓe ɗum ɗon ha yetto sukaɓe tatu ko ɗon haali. Eyyi donc ko hunde tan e golle ɗe gandanɗa hoore maɗa Fedde Fulɓe yuɓɓini ɗum. Mamadou Samba Diop eɗen ganduno Murtudo Diop yo Allah yurmomo yaafomo ko jaalal kadi leñol neɗɗo kadi jinnoɗo leñol ngol e darinoɗo kadi no feewi ko gendiyanke mawɗo yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum. Ndo ari ɗo hen e leydi nde on sanga omo jogui probléme nande noppi ɗi belani no feewi e Fedde Fulɓe rendini ɗo ko ɓuuri fodde wonde 18 000 € pawɗo rendini ɗum dañanimo appareil ñande o sengana appareil o waɗi essayé o watti nande ko yimɓe fof kalata ko omo jabto ñande hen yimɓeɓe ne teski ha o wi Mamadou Samba Diop jibinama lawol gongol. Eyyi ɗum ɗon ko teskoyo mo gandanɗa hoore maɗa e hunde windide waɗande documenté nde gandanɗa hoore maɗa koye golle Fedde Fulɓe jeeya. Jiida e nalankoɓe ɓe gadduɗen ɗo en gaddi ɗo henna ko wayno Yorodoro Diallo en en gaddi ɗo Bam Malen en gaddi ɗo Saydou Kane en yurmede Allah e Saydou Kane en gaddi ɗo hen Abou Djouba en gaddi ɗo Demba Ndiaye Ndillane en gaddi ɗo hen Abou Djouba e cakkirɗen addude ɗo henna ko advisor. Donc ɓeɗo fof wona e leydi hen gonno mais ko Fedde Fulɓe waɗata fereji mum adda gam ɓamtude kadi pinal ngal adda gam ɓamtude kadi rendo meɗen. Ɗum ɗo ko hunde e gueɗe Fedde Fulɓe kanƴe fof sen goni ɗo eɗen lima wona joni gaynanmi ko hunde tan cuɓimi hen. Eyyi waɗi fayida no fewi. Joni eɗen jinno artude ndeysan Ngori Ndiol yo Allah yurmomo yaafomo. Amin.
holko ganduɗa e gorijol sabu enen foof en jii gorijol ko neɗɗo darniɗo pulagu no feewi. Yo Allah yurmomo yaafomo kono. amin amin yo Allah yurmo yaafo Seydi Mamadou Diol walla mbiyen Gori Diol, yurmede Allah e makko ko neɗɗo mo gollodima ko juuti. So on ƴeewi Gori Diol e hoore muɗum o adi nadde e fedde fulɓe ko ɗo e catal Bergamo, e on sango mo hoɗi to hoɗi joni to omo araga o waɗa ga koolaɗo kuuɓal e nokku Bergamo, gonmi cukko makko. Kono e on sanga o wawata arde waktu yimɓe mbaɗata baruɗi ko min jouanno rôle koolaɗo kuuɓal o. Yimɓe jinonno tampiri hen ni kanko e hoore makko o faami ɗum, o wi joni ɓe timmi catal omo ñaagui wadde catal to diwan Komo to. Ɗon yimɓeɓe jaaɓi ɗum nawa fedde mawde lawɗini ɗum, catal Komo dari. Nde catal Komo dari o suɓa o ardina catal Komo. Nde jaaɗen batu meɗen 2012 e on sanga mbaɗami koolaɗo kuuɓal fedde mawde national en kalini ɗum nane ko nden kanko Gori Diol o waɗa gardiɗo goomu pinal. Gila nden noon min liggodima hen ha 2022 en jiyani kadi caɗele hay goto e Gori Diol. Woni ko jiiɗen e Gori Diol tan o tampata o haaɓata haydara tan ko leñol ngol noddi. Kadi o gollimi hen no fewi par ce que o ummini goomu pinal. Nden goomu pinal yimɓe mbiyatno ko fijirde tan walla ko bolle puyɗe, kono kanko o ummini ɗum to banggue jangde, o ummini ɗum to banggue pinal. O gollimi hen no fewi. Ala fo ko jarananimo, ala fo ɗum min jaadani. Min jaadi ɗo hen ha Belgique, min mbaali yi toon sabu tan notade hono ko namdinoɗami nane beele won fedde fulɓe won pelle ɗe jokkodiri notoyade batu tabital pulagu mbannogo to Belgique. Ngun bati kadi ko minen jaadi min garti ɗum ɗon fof ko yarlitare makko e leñol ngol, yidde kadi leñol ngol yo yimɓe kir yo yimɓe janggo famdemo kadi wonde ɗemgal so windaka kadi janggaka walla neɗɗo farnoraki kadi leñol muɗum nde wonno ko pinal ma ngal ko ngal woni carte d'identité ma, ko ngal ɗon kadi jarata. Ɗum ɗon neɗɗo foti farnorade, fotani hirsirde ɗum. Gori Diol ko ɗum ɗon koye e hunde e golle makko, ko hunde e jaɓɓal makko. Ɗum noon eɗen mbiya amin, eɗen duwo yo Allah yurmomo yaafomo, yo Allah harnumo aljanna, yen ɓooy sakkanademo e duwanademo. E ɓesgu accaggal ngo kadi yo Allah waɗɓe kadi juutɓe balɗe, rokkaɓe kadi cellal, ɓe guuro ko ɓuuri kadi ko Gori Diol kadi wuuri ko. Eyyi ko yettude kadi e Sokhna Hadja Gaye walla mbiyen Mboyri, weltanademo tan no feewi e darde makko e vraiment saabu o tampani o haaɓani kala ɗumin nodda amin jaaha omo yaade e Gori Diol. Saabu saɗa yaa e batuji mbaɗi dani hen walla e dente mbaɗe daniɗa wonde e famille ma aɗa yaaha ala hen hay caɗele gote, ɗum ɗon famille o ene walluma hen. Wonno wayanno jomum wawata dañde on ɗon liberté. Ɗon ko eɗen mbiyamo Allah jarama, o jarama, o suuri, o reeni Gori Diol, yo Allah yommo kadi moƴƴere. Amin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɗum noon bandiraɓe on keɗirima noppi moon ko dartiɗo e Gori Diol, eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo. Won namdalam gongal kadi pangal e ma kaw Mamadou mboɗo yiiɗi namdademo so tawi fedde fulɓe Italie nde guila nde fuɗɗi hande nawori hen jangde fulfulde malla jangde nde koko abbiti. Eyyi Sokhna Ramata a jarama. Kam fedde fulɓe nde fuɗɗi idana nde mi wino on nane fuɗɗi ko 93 ko nden nde lawɗina tigui rigui. E on sanga nde nawarani jangde nde, e on sanga ko jokkere en ɗam fedde nde yaari nde wonno ko ɗum wonno gorodi fedde nde. Eyyi joni noon ene yaaha e on sanga fedde dental jangoɓe Pular Italie ene wonno ɗo e wuuro wiyetego Bergamo. Ɓen ɗon noon gam tawtoya fedde nde, fedde fulɓe noddiɓe yoɓe gar ɓe natta e fedde nde ɗo ɓe tawta ɗumen. E dental fedde jangoɓe Pular ɗo e Italie condition mabɓe ko alay saago jangde wona hen. Eyyi alay saago jangde wona hen, pinal wona hen, ko ɗum wonno condition ngaji ɗi. Ɗin ɗon condition ngaji jaaɓa. Nde ɗin condition ngaji jaaɓa noon ko nden hankkadi ni jangde nde e pinal ngal fedde fulɓe watti ɗum naworde.
nde watti ɗum naworde noon e on sanga janguinoɓe ene goodi ko almuɓe jangoɓe ɓe kay ko ɓen caɗata kono nden kewɗen ko janguinoɓe mais ko almuɓe ɓe ngakkata nde wonno yimɓe ne paami tampere wonde hen nde saabu garɗen ko gollude garɗen ko ɗabɓude kono eɗen mbadda hen kadi pinal ngal Allah waɗa noon jamanu ene yaha ha 2012 nde mbimi on nde Gori Diol ardi ɗum nde Allah waɗi hawre WhatsApp uji ɗi goodi e Skype uji ɗi ko nden noon udditi duɗal weeyo ngam jangguinde Pulaar yimɓeɓe nooti hen no feewi ene bindo hen wonɓe gandanɗa hoore maɗa jangi e ɗen duɗe ha keeɓi lijituji mumen donc ɗum ɗon ko yettere Allah ko ballal Allah kadi Allah rewni kadi teddugol ngal e juuɗe Gori Diol eyi waɗi fayida no feewi ɗo kam bandiraɓe paami enen foof en jii kadi ko jiiten ɗo yeeso men ko seedantagal mboɗo namdo hol sababu keɓɗa ɗum e holde keɓɗa ɗum e holto keɓɗa ɗum kadi eyi Sokhna Ramata Allah jarama a jarama ko namdiɗa kam ɗo fof walla namde maɗa fof guila fuɗɗode ha ɗo fof mboɗo softa jabade hen nde wonno ko hunde kadi nde gandumi wande kadi e yeesam mi jogui ɗo hen e jeese meɗen seedan faaguji ɗiɗi seedan faagu goho ɗum keɓɗen ɗum ko Vicenza 2022 nde yilirde amen gasi 2022 yilirde ne jogori hesditinede e on sanga ko min e Gori Diol e Souleymane Ly e Abou Ly ko minen ɓe nayo dokkida seedan faagu ngu nde wonno ko minen ndenduno ɗowi yilirde nde seedan faagu goho ko saabu ko ɗiɗi goni ɗo mi wiya goho e ɗiɗi goho dokkaɗen ɗum ko Vicenza hitande 2022 batu banɗongo toon e mois de juin nde yilirde amen yani wiya yimɓe woɗɓe ene kesɗitine ene toɗɗe min dokka ɗum min e Gori Diol yurmede Allah e makko ene wonde Souleymane Ly min noɗo wonde hoorejo fedde fulɓe ene wondi e Abou Mamadou Ly min noon ɗo wonde kalfinaɗo ngaalu fedde fulɓe e on sanga Gori Diol kanko woni kankone hoorejo gom pinal minne ko min woni kolaɗo kuuɓal donc yimɓeɓe dokkiri en ɗum ko hettinde golle meɗen e ɓe jii koye mabɓe e golle ɗe wonde ɗe payodini no golloriɗen e fedde nde e jokkodiral men hakkude meɗen kadi e pelle ɗe ko e ndin mbadi keɓɗen nguɗo seedan faagu goho eyyi Allah waɗi noon Gori Diol nden kanko o jofni mandat makko e ɗin duuɓi taw hankkadi ni o fuɗɗima faade hoore makko to banggue cellal ɓandu min mbaɗa teski o wi kam nden kolaɗo kuuɓal mbimomi nam hade batu Vicenza ngu wadde o wi batu men gaaro hoto waɗata mbimi watta ko Vicenza o wi alhamdulillahi rabbil alamina mi yetti Allah mbimi Gori ko woni o wi nde piilere ɗen nde piilana ɗen ko Vicenza 2012 e en timmini min hankkadi ni mi artani e golle he mi wona coftuɗo no feewi hawri kadi batu ngu waɗata kadi ko Vicenza ɗon natirnomi golle ko ɗon jaltirimi kadi golle ɗum noon mi yetti Allah eyyi kono min nden deke min famani ndeka kanko Gori o wonno ko e waynade par ce que guila nden ngun batu o wayriti arde e batuji ndeke mi famani Gori wonno ko e waynade yurmede Allah e makko eyyi nguɗo seedan faagu ɗiɗi dokkaɗen ɗum ko hikka kadi ha joni koɗo Vicenza nde wonno kamɓe jaɓɓi ñalawmaji pinal fedde fulɓe ngu mbanneɗen ɗo hen e lewru juin 2025 e on sanga noon hawri ko e gardugol Gori Diol no hawri ko e gardugol e on sanga hawri ko e gardugol Burti Diallo kañum ardi gom pinal hawri kadi e gardugol hoorejo fedde fulɓe ko Elhaj Ibrahima Tall e kalfinaɗo ngaalu o hawri kadi e Bocar Aw donc koye ndin mbadi
nguɗo seedan faagu ɓe dokki hen ɗum, ɓe dokkiti ɗum Souleymane Ly, ɓe dokki ɗum kadi Gori, ɓe dokki minne seedan faagu ngu ha joni ko heɓtinde golle ɗe tan ko ɗum ɗon yahata. Assalamu aleykum wa rahmatullah. eyyi ɗum noon waɗi fayida no fewi, woni weltare. Joni holko mbasoytoɗa ɓiɓɓe fulɓe? eyyi ɓiɓɓe fulɓe de mbasitomi hen ko yen dento. Dental woni doole meɗen, saabu sen teeli tan en congete. eyyi sen teeli en congete. e leydi ko goto wawi ko ɗiɗo mbawi ɓuuri ɗum, ko ɗiɗo mbawi ko tato mbawi ɓuuri ɗum, ko noon tan kadi yarata. Donc no dentirɗen foof doole meɗen ɓuura hewde. Kala haaju mo dañƴen sen denti sen jingui ala ko donkanten, taw kadi musata hay goto e meɗen. Yeru so fulɓe mbiyama yo mbat télévision walla mbiyama ngoɗo wuuro de ene sohli forage, so fulɓe denti ene wawi goto fof waɗata ko mbuɗu forage o waɗe. So fulɓe mbi yo mbat société e dow kawral, taw ko société o gollinowo sukaɓe meɗen to gonɗen to, so tawi fulɓe kawri, so goto fof wiyama yo wat 1 euro walla 2 euro, ene wawi wadde ko ɓuuri société goto. Ko e ndin mbadi jiɗɗen noddude fulɓe yo ɓe ndentu ɗo ɓe mbawi wonde foof, ɓe parnoro ko ɓe goni ko. Saabu gadatoɗa ko yidde hoore maɗa ne mbawa yidde goɗɗo, par ce que noon ceerno Maysour Baro o wiyanno ko sa yiɗa hoore ma a yiɗata goɗɗo. eyyi donc yidde hoore muɗum, wasde hersirde ko gonɗen ko, farnorade ɗum. eyyi oto bonniten heddiɓeɓe, udditoɗen faade e heddiɓeɓe, kono noon jiɗen hoore men ko nden jiɗeten yimɓe heddiɓeɓe. eyyi ko ɗum woni ko mbasitomi renndo go. dental woni doole. eyyi bandiraɓe, en kettima yewtere men keele e goto keele leñolgol. ɗum noon yewtere nde waɗi fayida no fewi, ha gongol kadi so jomiraɗo haaji. mi calmini Ibrahima Sy e fedde fulɓe iten foof salminama, o ko guiɗo moon musidɗo moon Ramata Sow. eyyi ɗum noon kaw Mamadou, konngol artema holko cakkittoɗa, ko hol konngol ma cakkittoɗa wiide ɓiɓɓe fulɓe guddiren ɗo yewtere nde? eyyi mami aray konngolom cakkitugol soma Ramata, kono mboɗo yinno kadi salminde e yettude yimɓeɓe ndendimi golle ɗe. woni hoorejo fedde fulɓe mawde Elhadj Ibrahima Tall, e cukko hoorejo hono Ammar Sow, ene wonde kalfinaɗo kadi Gomu Pinal hono Borti Diallo, e cukko makko Ibrahima Camara, ene wonde kalfinaɗo ngaalu Bocar Aw, ene wondi kadi e kalfinaɗo jokkodiral hono Yetti Dia, ene wonde kadi kalfinaɗo goomu sukaɓe hono Pullo Thiam. Ko weltanadeɓe tan kamɓe foof tan e kuuɓal. En calmini kadi goomu rewɓe e kuuɓal, en beltanimamaɓe. eɗen mbasiyo kadi rewɓeɓe kamɓe e koye mabɓe yoɓe nooto e pelle he, yoɓe gar kadi e wallude yimɓe e ɗowde fedde fulɓe. Fedde fulɓe hulɓinaki, donc eɗen eeri sukaɓeɓe yoɓe ɓeyde notade, mawɓeɓe yoɓe ɓeyde notade, surtout rewɓeɓe yoɓe ɓeyde notade. Kala rendoji men baɗoji gaddoren sukaɓe men, kolloriɓe toon beele ɓe ganda fedde nde, beele ɓe cuusa fedde nde. Nde wonno nde ɗo fedde waɗande kono nafoore mere won sosnoɓe ɗum hanki, hande eɗeni ɗo, janggo ko woɗɓe kadi gonata ɗo. Donc fedde nde nde fotani welsinede, saabu won kono heɓa ɗo neɗɗo e leydi he, so tawi ɗaldama hen goto, hay sene gasa tampere waɗat. Donc yo yimɓe nooto e pelle he. En jetti, en jurnima e Bergamo naɓe foof e kuuɓal, nde wonno ko Bergamo naɓe dokka poste o, ko kamɓe kadi kodduɗen, ɓe cuuɓi hen kadi ɓe kalfinen. Wadde Bergamo naɓe foof jettama e kuuɓal, nde wonno somi wimɓe rawa e inde he woda mo gaccumi. Donc ko yettude on tan, onon ne Tengade Pro, Allah jarama, on jarama. Enen jogui ɗon kadi miijo yuɓɓinde oɗo émission biyeteɗo Keele. Donc ko weltare mawde e émission Keele nde jogui ɗon ngoɗo miijo. Donc Mamadou Rouwoy, a salminama, a juurama, amin gandi ka gendiyanke. Gila oɗo émission arani ni amin ganduno ka gendiyanke, saabu en gollodima e nder fedde fulɓe e nokkuji kewɗi, taw wona hande tan. Donc ko yettude Allah tan kadi e yarlitare ma, saabu amin gandi fedde fulɓe yoɓanima ko jaari ko mbatta hen ko.
aɗa yarlito golla golle maɗe mbiya ko dokkaɗa fof moƴƴi, sa rokka kadi moƴƴi. donc yo Allah kadi nawre yeeso ɓamtuma kadi e golle gollata ɗe, waɗa barke kadi eko pagguiɗa eko dañƴa guila e ɓesguji ha e banggue jawdi darindi walla lelindi. Allah junna balɗe moƴƴina battanɗe. eyyi Allah jarama, on jarama. mi salmini on e garagal moɗon. mi yetti kadi min e hooram kadi gallam e kuuɓal, mi yettiɓe, mi jurnimama ɓe, saabu muñal ene hen. yaade ɗiɗo batuji wuuro e wuuro ko muñal tigui namɗi. so tawi a famodirani e ɓesgu ma walla ɓe ganda ko jahata ko, ɗum ene dillina galle. donc eɗen jetta Allah on ɗon banggue e ndeɓe paami hen. eyyi donc mi salmini kadi nokku mo jeeyami o, saabu neɗɗo yejjitta kadi ɗo mbotu ngu o dasaɗo. donc en calmini seedanaɓe foof e kuuɓal fuutankoɓe, kala parnotoɗo komi fuutanke e salminama juurama. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.